Maayi, ɓe arti kadi aduna. Ɓe sutaaki, ɓe jombi ngu ñoogu. Ɓe jombi ngu ñoogu. Jooni non ɓe suti. Patron, on ɗon o ari mo suti. Kuusi no reedi haa e kine. O inna kanko o faalaaka hay gooto. Sina Kuusi. Kuusi non jooni on ɗon o ari o ɗaanike ɗo haa patron gorko heɓinii mo. Ɓayda anndi en wonnayno mo innen o tuuti, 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 tuuti. E nokki tuuti an waha feetuɓe. Jooni non, hakke ma on e hakke an on juuriiɓe. Est-ce que a faami? Kuusi on ɗon, min mi anndaa o grand ɗa on alaa hakkil koy. Na fii alaa hakkil. Min koy na ko jombi kon reeduujo wonna. Ɗum no waɗa. Mariam. Wa jombude reeduujo. A faami? Kono noon, ndaari sattere, ndaari mettere fi. Amin, mi itti ɗum yande fi. Sa heɓi ngal patron on sokoyte. Ɗum annoto tun ƴettaade. Aye, mi weltaaki gol fi Allah, mi weltaaki de. Miɗa sutti yo ana jomba mbuuɗi patron madan ɗin fof o ƴetti. Ero o wujji nguuri maɓɓe taw. Reedu makko. O wujjaani nguuri maɓɓe de. Awa, labutaaniiji ko yaha ɗum ko mbuuɗi hombo? Labutaani ɗum na fii labunde ko ɓe gollita ko Fuuta ko labunde no nan. Voilà, Fuuta toon labutaaneeji alaa toon ko labunde won toon de. Voilà. Sa yehi ɗo ƴettugol hunnduko maa ko ɓe labutaani, labutaani toon ko labunde. Mi weltanike mo ɗo wo, hara o annditi fii am. O ari tan am, o ittan mi e nder ɗe galle. Hombo? Chéri, nana Allah waɗi jooni. Ko choix ɗen ko laatike. Donc mi faalaaka ya ƴettu stress hannde kadi fus waɗa e hoore ma. Wa comme si feƴƴiino. Min mo yiyata ɗo o. Kala ko faalaɗa, wota suuɗa. Wolana. Si mi waɗiima kadi ko metti, ta yaw wolana kawte ɗe. Waɗen hakkunde men, joɗɗe yewte. Anndita, miɗo yiɗuma. Mi yiɗiraali ma kadi giggol semblant. C'est pour toujours. Deuxièmement, ndu reedu ma. Si a suuɗiila, kala ko muusata ma, hara mi yallanaaki. Faami? Ko Allah waɗi ɗum ɗo. Faami? Ko waɗata kadi ka hakkille ma, o boobo wonɗo ka reedu ma ɗo. Anndita ko min wonata baaba makko. C'est pourquoi? Ça va aller. Ka ɗum maapi. Mi nani ko wiɗa kon de. Mi nani wiɗe. C'est sûr. T'inquiète. Min kadi yan ko welata lan e dewgal. Haray si min e muuɗi an si min sonki, min e makko min arrangé. Haray kawte ɗen anndata ɗum sakko paran ɓen ɗen anndi. Min kadi e nder foyer, ko ɗum ɗon mi welatan mi. A faami? Ɓay tun min an e min e jonde ɗiɗi mariage men on laatike. T'inquiète, ko ta habbo na wolluma piiji goo no ton. Paranɓe ma ɓen ko paranɓe am. Mawɓe am ɓen ko mawɓe ma. Baby, si mi maaya mi yetti si mi kam min ƴeeɓa. No yiɗa anndi ɓe inni la femme elle est connue, elle est inconnue. Tu vois. Min ɗo heen fus alaa e ɓernde. Hannde miɗo welti, miɗo welti kadi moƴƴa moƴƴa. Parce que ko rêve am o réalise ɗo, tu vois. Donc, femme, reedu ndu, si tawi noon ko gorko. Alaa c'est un jonjon de. Alaa c'est un vrai jonjon. Parce que, I mean, je suis pas felke felke. C'est ça que je vois même. Y a pas de souci. T'inquiète, say ko gorko yinnitire baabi. Jooni noon ko ɗum yittirta koy, parce que min mi Lama o ko weli ko. An tigi ni ɗanni ɗum. Kono noon mi Abba yam yam prépara ɗum kono. Min no yiɗan mi ñaamata maaji buy. An anndi ɗum no ari haala ni. Nebbam tiga kadi no, parce que onon rewɓe on waɗe nebbam haa dogo reedu na. Kono fof ko convaincugol on. Si min convaincaali on onon ɓe holɓe, ko hombo min convaincata? Kono na a waɗan hoore ma moƴƴa ñaama, parce que an tigi dari. Obo. Warella. Anndi ko ni waɗi abba yam prépara no déjeuner na. Mi a bolan ɗo. Hana na wala tete. Alhamdulillah. Kadi ko tout possible. Fiyo wono heureuse. Nda yasuɗa ndiyam bismilla ko ƴooganta goɗɗo sono laaɓi. Ndiyam o ƴoogani o ƴoogiri wo. Sono laaɓi no tuuni kanko tun anndi. Nene. Na. Ina fokkiti yawgol lon. On ɗon ɗa yaade. Jooɗi tan. Yaade dow ɗo. Jooɗi tan. Woodi to mi yewtuma ɗum. No woodi ko mi faala yewtude ma ɗo. Awa. Jaaja ma noddi lan wonde mo holliti lan o peera, kanko noon mo weltori ɗum. Kono no wayi o seeɗa o si tawi kenan ma weltora ɗum. No mi yiiri ɓe noon ɓay ɓe hollita lan, fus ɓe wolaali e nder mum. Ko ɓeyngu maɓɓe waawi lan noddude hollitan mi. Ɓay de ɗon hiɗon anndi jiwon himo waasi needi. Non min ka hilan tawtude kenan. Wono honno o waasiri needi Ismaila? Non. Wono honno o waasiri needi? Si woni, o woni ko kenan an ton haa duuɓi duuɓi. O woni ton. O jombaama kenan an weltaaki. He? Taway ko zono ton nde nene. Min kadi hilan tawti ɓe. Jiwo mon on himo waasi needi. O ne'aaki ay ñallal. Min mi anndaa de ko waɗi ton ko. Kono noon ɓe weltaaki fii ɗum ɗon. Ɗo, min ɗo ɗum ɗon. Min mi anndaa ɗum ɗon. Kono hiɗa anndi Jalika alaa problème. Pellet o alaa problème. O alaa ɗo ko Allah makko wonɗo. O alaa ella o kitike haa o reedi. O waala wiide ɗum. Min mi ma ya ittu hunduko ma e reedi de makko ka. Ya ittu hunduko ma e reedi makko ka. Mi wolnima ɗum pay ko woltaɗo na haala ma noon ka. Ɓay on noon kadi alaa hakkil ƴettugol ɗo finance ɗo ɓiɓɓe fattu. Ismaila ene, ko ɗum faala mi waɗa. Min ma ta wol ɗum ka. Ɗum alaa e laawol ma wolugo kan haala ka. Min ɗo hilan tawti kenan. Mi wolnima ka ɗum alaa e laawol ma ka. Eh? Gasi kono ɗum noon min de hilan. Mi wolnima ya ittu ɗum ɗon e hunduko ma kon ka. Si mi nanti ko hunduko ma fecce hunduko ma kon. Pay ko yo wolugo duwa wolde kon. Ɗum ne laawol ma wolugol ɗum fattu fattu. Si mi nanti ɗum ko hunduko ma hannde ka naa ko sikkuɗaa kon. On suma ta waɗe lan ko faalɗaa kon. Mi anndaa ko nun nanngu ma. Mi kasa mi nante ɗum jooni hannde ka ko hunduko ma ɗum. Non de ɗum noon himo saawi fattu. Non kono hannde ka non mi filtotaako. Onon ɗon anndi hilan anndi. Ɗon min kadi hilan tawti kenan nga. O jombaama mais min kadi ɗum no mi weltaaki few. Mi weltotaako kadi. Himo waasi needi hannde na himo waasi needi janngo na. Wonaa hannde ka. An kam a waasa needi. Ah, min de mi waasa. A naatta e hoɗo ngonɗo e wujjugol yimɓe. Ɓay haani mi heɓina jiwo. Eh? Allah ya waɗu ɗum mi warte mokko. Yo mi nantu ɗum ɗon hannde kadi ko hunduko ma. Ya waɗoya, si tawi ka gorko. Ɗum ɗon min ɗo mi tawta. Ɗum ɗon ko goonga kenan an. Kono noon wonaa ono waɗi ko jaajam. Billahi. Ko kanko Sano faala wata tawtu, sano faala tawtu. Comment tu vas, champion? Ouais, ça va. Ça va? Wone ko soni ka? Non, non, non. Ɗum waɗi hiiɗa tuɓɓe. Qu'est-ce qui ne va pas? Ko wonɗa ala yiide ɗo. Ƴiiƴam tun mi renti yeeso am. Et comment ça? Parce que an fus mi suuɗataama. Kono mi inni tout ce qui est trop est mauvais. Sikku hiɗa faamude ɗum. Hafutu, awa yaw mi wolana o inneteeɗo Balde. Wattu ila fottoya. Kono si o fijiri ɓeyngu am, kaso luuɓiimo, ma mayde luuɓiimo. Si tawi o faala yiide ɓeyngu am, si ko sabu boobo makko, là je suis d'accord. Ko boobo woni hakkunde maɓɓe. Ma kanko e ɓeyngu am de, mi seediino. J'aime ma femme telle qu'elle est. A faami? Donc, ko ɗum ɗo mi ari ya yaw yewtoɗaa mo. Parce que ñande mi yii mo ɗon, sina sabu hara ko ɓiɗɗo makko rek o ari yiidugol e mum. O ari ɗo moomagol ɓeyngu am, mi waɗa mo kural. Ɗum koko yaawi. Alaa ko mi suuɗa ma, bro. Ko ɗum fekki ɓernde am nde heefi ɗo. Min ko min tan a waɗi. A yewtii lan ka. Acci ɗon e ñaw. Min mi déplace to. Min mo mi yaha haa mi tawa Balde. Mi explique na Balde. Parce que mi faalaaka e waɗu, yanu hoore e waɗu quoi. Hani ɗum, min ko mi waawi ko min mi géray à ma manière. Donc, no, wano no haalirɗaa nun non. Donc, hannde, c'est vrai que ko ɓiɗɗo woni hakkundeeji maɓɓe. Balde kadi o duwaaka osude, immo déplace o yaha haa ko ma o tawa ɓeyngu ma. Donc, ɗum ɗon duwaaka. Allah waɗi hi, o reedini oya. E hoore ko ɗumanni kon fop. O yiltike kadi o acciri nen oya. An hi, a wakkilike a jombiti oya e reedu non. Donc, o duwa selugol oya. Ko an finance oya haa ko fewndi ɗo. Hannde, ɗum ɗon mo duwa ɗum miijitaade o analyse ko hakkille makko. Parce que ko neɗɗo jannguɗo. Neɗɗo marɗo hakkille, neɗɗo marɗo faamu, mi wayreno. Mais so inni o dépassay limite on, wona hakkunde mon ɗiɗo woni. Ko hakkunde amen menen ɗiɗo woni. Parce que so inni o waɗata piiji gono ton, yo anndu ko menen ɗiɗo gaynata. Min ko min tama ya waɗu duy. Ɗum hay min géray quoi. Mais ko suudu ga wonen seeɗa quoi. Ah, en tout cas, c'est la meilleure solution. Ɗum hay sa. Min, Ko mi waɗɗo clanji haa ronki. Min si tawi mo feeti, miɗo feeti ɓuri mo. A faami? Mais ɓay a ɗoyti ɗum o, na problème o kam ɗum o. Hakkunde Allah, kala ɗo satti ko. O jiwoɗa weli lan de. Non, non, ƴettaama. Yeewi forme o. Ah, jooni a ara. Wala arga. Min sa jaɓuno o jiwo en ndaara no wodirane mo piiji. Ka ko ƴoggol o ari. Ndiya ɗo noon naatetaake. Ɗo naatetaake de, an yiɗere ma rewɓe nden. Mi sikku a yi patron ma ko yalti ɗon. Gooto alaa rewɓe. He, boyande. Kono ko ça va? A laɓa dey. A jaɓuno wondude en. On toon ɗo yaade. Accude jooga. Anndi ɓe, mi sikku ɓe kala joomo mi wino faala a ƴetta sombere ma nde ngukka e makko. Mi sikku ɓe ni ta gooto naatu ka. Gasi. An, e min na ɗum ma, ɓayɗa anndi ko haalana ɗen ko. Eyo. Eyno, eyno ko min ken faala ma haalande ko. Mi heɓi taw gooro. Ƴettude. A suti patron ma ko wonɗo. A ndaaraali ɗum ɗo. Ani ɓe no ƴettiren parce que hakkaaɓe. Eyno ɗo min ko wolla welde ko. Na patron o ɓe waawi ñaaɗude? A yurno. Na patron o ɓe waawi ñaaɗude? A yurno. Ɓe heɓi ko kudana ɓe leydi. Yaaru toni goor nde no yorri. Tertu nden on goore few. Arten ka patron ma. Ah, ko ɗum patron ma. Ɓe maƴina noon ngoy jaka. Iɓe maƴina. Mi wonni ma accu maƴingol ɓe. Billahi soƴo. Anndi ɓen ko ɓe jinne noon. Wonaa min. Ko woɓɓe goo inni si patron accal ɓe beebina e mo haa ɓe ngaara. Hakkunde Allah nan. En jiwdana e patron. On ko huɗaaɗo min. Billahi mi ukkoto. Jokku ɗon. Mi feeray mo min si yo min patron. Jombo ɗon kuusi. Umo ɗon tan. Mi wonni ma anndi mi anndi ma ta haalunde kuusin ɗo ka. Awa jombuɗo ɗen. Ɓe kudani patron ma leydi. So memi patron am mi hoññay mo mi heefa. Wino mi yewta ma. Hiɗa anndi ɓen ko militaire ɗon. Na poli e kan. Wona ɓe nanngaɓe motoji ka laawi de mi sabota ɓen ɗon kadi ko woni yaltu ga tun min mi yewta. Mi inno ɓe ñandi. A bila yande kadi min mi bonnitaw goɗɗum, mi bonnitaw goɗɗum. Min mi yi photo, mi yi photo oti on. E kufu num mboɗe woni ko woni. Ɓen si nangi patron ma ɓe beebinay ma. Sojo, sojo. Habu mi walla ma ɗo. Anndi min kon mi faala. Ta wowlu fii ɗum affaire soori e ɗum enen ɗa anndi ka baafal on, mais anndi ka gardi ɓen kadi garde baafe. Anndi min sila ɗo fus min mi annda, min mi annda piiji to ngin ɗum ɗo min taw kan e ɗum dey. A hiɗa ɗum waɗa ka. A wayno patron ma. Mi innata fii soori. Tun yo ɓe kippu ɓeyngu maɓɓe non no on artira. Ɓe sela ɓeyngu oya. A nani? Sina ɗum ɓe aray ɗo an o. An o, an o, patron ma o. Ɓe beebina yo ha. Billa ɓe regila o. Anndi min kono fala sojo ma en ka suudu. Ɓe acci patron inni. Billa wo ɓe accan en tew to. Hay ko ɓe sodno gerto jemma ko. Mi accanima. Cappari jene nga jakkata cappari. A nawno. Anno non. Awa ni anno ndaro to ndangu wengino. Mi anndi kesu waɗi. Yaade ka kaalu en ɗa ɓe nunande ɓe defay. Koto kaaldu luttima ɗo billa. Anndi a yono ƴettuɗa lansi makko ɗin. Ƴettuɗa ɗi arɗa inda luɓe ɗi jakka ɗani ko fiɓiɗa bayre koto Allah yiɗi ɗum ka. Ko Amadou Bori non nola. So haɗi si ɓe landike fe annala yaade ka katte. Yo ko ɗo no arde fota o wara. Ko kaani de. On ɗum ɓay warawde. Ngari. On laba dey. Kamɓe ene moƴƴi forme. So a damti ɓe, so mi henke ma bootal ngal plié on. Min ɓeeɗo no welan. C'est bon, yo. Si mi Ato. No wiya? Ala. Awa. Ko jam addi lan wona tan. Ah, ɓay hari fayda piiji buy no wadde. Hannde kam mi woni ɗo mi suuttaama. Ko fii jiwo mon on Jalikatu. Jalikatu, min ka ka an o wonno. Mais anndi, baaben, piiji goo no woodi. Goɗɗo no falja, wano min mi falji. Kono, hannde hannde mi suuttaa on ɓeyngu an dogii lan. E nder ko dogi lan kon non, mi waɗi ella woy ton faayere woy haa reedu tottii mo. Mais non, tigi tigi ko min waɗi ɗum. Kono hari mi faalaaka wolde. Jooni non ɓay wonirii ni mi tawi yo mi iwu ka mi iwi mi ara, gaa mi yewta on ɓay ko onon woni mawɓe makko. Acci hakke. Mi nanaali filliti wiɗa oto ete waɗi honno? C'était anndi ɓay piiji goo waɗiino ton, mi tawi mi aruga ɓay ko no woni. Piiji honɗi waɗi? Wowla nande, laɓɓina, piiji honɗi? Anndi Jalika jombaama. Jalika ka jombaaɗo non. Honɗum non jooni waɗi? Mi sikki tun o jombidaama e reedu. Ɗum ɗo ɓuren anndi, ɓay ko kama o wonno. Jooni non on reedu, affaire reedu ko yani ɗon. Min ko min woni baaba boobo. Wiɗa honɗum? Ɓanto ga yewten non jooni. Wiɗa honɗum mi nanaali. Mawɓe ton tappiran njandi. Ton tappiran njandi. Ɗa suti lan. Lan suti. Filliti ko wi'uɗaa ko. Non, ko fii reedu ko saawi kon, ko ɓiɗɗo an. Ko ɓiɗɗo an. Jooni non o waata jombeede, o jombide e ɗum ɗon, hara yewtitaaka e mum, ko anndingol ɗon tigi tigi o. Parce que ka mi woni ɗo, ɓeyngu an alaa ka suudu goy. Ɓeyngu an yehi, mi anndaa joldi ƴawri. Jooni non mi waata perdugol perdi laaɓi tati. Ɓeyngu an yaha. Kanko on mi waata yittudude ɓay o jombaama. Tammel mum ɓiɗɗo an on kadi hara on non kadi mi perday, perdi tati ɗi waata lan jokkude. Jalikatu naaka ma yawno fii wallitagol ɓeyngu ma, ɓay an a yahay golle, ɓeyngu ma yahay golle, fii defangol on. Ko honɗum e siikuliyaagal naati e ma accuɗaa ɓeyngu ma, yanuɗaa e ɓiɗɗo an on? Hii? Ara ɗo e jooɗagol Allahumma salli, haray mino arani ɓiɗɗo an, hii? Ɓay haray mene, min kan ko mi dutturi ne. Na yaafe o, si tawi ɗa hooli ka ɓii bamma, ka gorko, yahan mo ka moodi makko. Nden ñande ko Allah suuɗu maa kon, a yiyay. Mi wi'i yahan mo ka moodi makko. Fii Allah wooti annabiijo, immo ɗo. Immo ɗo min ni. Immo. Si naa ɗum en haɓay hakkunde en Allah. Immo, immo, immo. Hale. Hale. Habbe mi ƴetta oto. O. Immano lan ɗo. Yimɓe ɓe hulataa Allah. Oya ƴeew jooɗo, o waɗa ko o watta kon haa gasa, o ara ɗo e wiigo on haray dey, mi naarani ɓiɗɗo an o, na ɓiɗɗo tun hettata. Ko min yaadata e mum, min neene, Mama Soro boobo on, ko min tigi yaadata e mum. Ndaara ni yimɓe Iblis. Ecci koy. Ɗo. Wete, naama. Min téléphone ma yewten seeɗa ko. Sinon, ça va? Ah, ça va. Mi taake hewtude pour yiltagol affaire ɗi tout ko mi ɗum. Oui, parce que depuis ni ɗum fadde yewtude. Miɗo anndi ko kanko yiɗi ɗum, mais d'après tout kadi miɗo anndi comme cousine jom o, et ka, du tout, ko histoire passé ɗo, ndaarani walliniraama, essaye continue vie ma, parce que an hay mo feeri nde ɓen ɗon, a anndi ko moodi ma won to juwa. Acca ko wonɗa waɗde. Fof ƴettuɗa wonɗa annditaade hoore ma ɗi. Essaye fii annda wuurgol ngurndan ma, parce que mi ƴeewi hiɗa ɗo, tu vois, et je te vois pas, miɗo anndi tu n'es pas comme ça. Deuxièmement, voilà, min pour an min, tu dois réfléchir sur ça. Mais non, non, d'accord, moi, si tu dois, tu peux venir ici, rester comme tu veux. Mais pour ton bien, en fait. Ko goonga heɓaali boobo, ko Allah hokkata boobo, mais bon. Après tout, c'est la vie. Ou bien, mais Nana, qu'est-ce que tu en penses, toi, en fait? Mais moi, j'en ai marre de ça, en fait. Voilà comme il est devenu film, film, film. Vraiment. Il mérite plus que ça, quoi. Voilà. Ko ɗum waɗi, min mi yewtu. C'est pas rien du tout. Nani ko wiɗa ko Mohamed. Mais hiɗa anndi, kaa ko feƴƴi kon ton fof, an tigi hiɗa anndi. Hiɗa annduno relation am on entre an e Valdis. Min la waawi yiltitaade ɗo min ni hakkunde ma Allah. Bien sûr. Balde ko waɗi lan kon. Balde ko waɗi lan kon, Mohamed. Mi sikka mi waawa mo accande ɗum. Mi sikka mi waawa, bien sûr, mi heɓana.